deuxième phase bangi men ɗiɗam mayen jaar ɗum 96 o saydu simmiyen dogata ay aduna ko jiiɗa ko e ñalaade tan ɓurda aduna e bonani maden kadi bonani ɓuri bonde ko walde ñalaade so neɗɗo wuuri aduna tinaga so mayi sa bondi ko foti ko fasani wallahi ɗum ɗo tikka ɓikkon adama so mbaynano gari ko tappama en nama ko yimɓe yaada de ñaama ay aduna ko jiiɗa ko e saha ma o bonani koto bonto Allah society sigiri 96 jallo abu galal baba ilaye general dañi ko so balla mamu demba ali korko ba kolsik demana so gelel bodade ay saande mor wadi kure cari morle caake fulbe arabe joy janendi mamu jegam jane jokko ni ma ngolat ni jokkollo tuni wallahi sa yino suga ko dada ite be jaati bonat so wodani bonat ɗum wori ko bona ɓuri bonde diga wodan arabe ɓe ma insan illa ma hadi tan baada ko ala ko neɗɗo ɗum sona so ɓenni dara gonɗo caggal an albarka ñande kala ɗum haɓata hatta jiɗaɗa ñama kala je ñago to mbaɗo wuro mbaɗo ladde fulɓe ñaɗiri paɗɗori jamde jam ñalla waala ñamani gacco ba foje say dem bay ñamay najo ba albarka barago bieti daba wulen albarka dokal bieti di pera albarka nyodir di safaro ayo tiba umar say di kulay jalan kay jalan bituro subba kolal jura sali fajidan albarka na yagal ba e gote jeli ji teli wa jamal sama lama demba jam baje mbolo bajam bonna ko nena tagi jalla ñangala ni ba ni tagi tete kurkaji ba isa mal dula jagela kote jaman naɓe taballe daɗo e takkude gurɗi korani ko ɗum ko ɗumoro nangue hoore ba demba ceenen albarka no bitteɗi moro albarka biyeteɗi bawo ayatno sama o bonani woto bonto Allah ɗusuno diallo mboyla suɗen jeeɗita ɗum seydi diallo albarka no bitteɗi kodde ayoti jol bonana jemman kani wetero sore ya bena do aldo di arnaji boy ko no mamu nyane tare kay wal jaw musa juddi albarka e biti ndamani o gorko nyamay najo kando nyamay najo ko nyamani gaccio bade maydu nyamay najo ba e jabo e babo giddu do jagan kan jagalu giddu sibida ko rajuda sali faji dan ni hada tawni ta fena ta fitta adi Allah banani ko wallani e baji bi samba nyani ayo kullu min kawri bayol o ba kere dangar bi mo mi namu ngara jen galle baba ko ba ni nyaawe endi mi so ko woni hada tawre ta fena ta fitta jalla jangal be kata kal barkay ni bitti wastane ba balagu e ba ka do ko sam ana ko jida ko e meedi tan ay sara yewta moƴƴi wallahi ko moƴƴi ma tan ciftorta an abu jeeri ɓeɗo son mbaddama baalaje wallahi bange ma o soyetade kaji ɗumona ko wona
bawɗo bakkinde laamu subhanahu wa taala aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa ko an wallahi bisimilla ba amadou kewɗi ko kalɗa e pullo he ko gonga sellinta gonga noon ko wiyede a haali gonga wallahi ko yewtete e pullo he ko timmatane ɗo haalata hunde he ɗo jagan ka jagati ɗe jono jogiɗa gollal mbiɗa tarifaji dani pullo mo haɓata hartata sirɗo haɗata ñama kala je ñagoto pullo acci hamma pulloya e kadi an ay ɓural ko jiiɗa ko e ɗum barke mune ñalande soode an a wasani ñalande neɗɗaɗa waɗi bonaji kala bonaji kañama kalaji e ñagoto baɗuɗo mbaro ladde pullo ñangiri fajiri jamɗe jam ñalla batama jama demba pullo ɓuure men hanki jamma aduna yo sa ngari mo woni addata yimɓe jeeheɓe wonan nawata yimɓe so neɗɗo woni nane hay so woni yeeru aduna ko jiiɗa ko e meɗi tan haali ala mum kaari meɗi wiide kaari meɗi waɗi kaari meɗi jogade wala kadi ɗuman kono ala walla ko joɗɗano naftu an aduna ko jiiɗa ko e sama a bonani woni konta Allah pulle jagan kan jagatu ɓe juro suɓiɗa kolla juuɗe sali faji dani mbal wuro mbaɗo ladde pulle ñangel faɗo jamɗe jam ñalla an wallahi ko an yimɓe ma e yimɓe ma e seyɗaɓe ma e banda e pulago kayna ko cippo keɗotoɗo inde ma welto e nano banda o welto kala wallahi en beltinini ɗum bando min noon goto e jalli jiri tolli wal jamma samalama jammere jamba jembe wala mbaja monna ko nenantake jallo amadou alfa albarka sappo e jeeɗiɗi ɗinere salam hakkude amen min jaade biyeteɗi daniyilen hawti bari abdoullahi hammadi ciiɗal noddirtere soko mo nooto jallo saydi jommor albarka e biyeteɗi mbeto albarka e biyeteɗi sewi en nogasi ɗiɗi ujunere salam hakkude amen ay ko golle ɗimata jammoje ɗo waɗana e hunde alattaka e hunde walla haalide ɗon noon gari mini addata yimɓe jeehe monan nawata yimɓe so neɗɗo woni nane hay so woni an abou jeeri aɗa woni hunde aɗa woodi huɗa bonnani ko gonɗa min ba adam mbara bacci jalo gorko wuro kandu wuro mo bonnani pulago jaje walla bidde felliri we cuuɗi pullo mbaɗa andawani bonnaji kala bonnaji kinima kalaje ñagotoɓe albarka ñale e ngaari so pullo rokkima ñale e ngaari nayi ngari on tawi miñiraɓe tedduɓe basama mbara e badema mbara pulle jagan kan jagal deggono suɓiɗa kolla juuɗa sali faji dani rewɓe fulɓoriɓe raneɓe tan yotoɓe koye bijaji mamto e balaminaji babude mbara e babomel mbara ayoti goto jalli tolwal jamma tamalama dembere jamba jembe wala mbaja monna ko nenantake
kamɓe jibrilu malet noddirteɗo mawrunoto ayoti bari dembari e gorko jawɗo hede kewnani ɓe ari suudu baba turnani so biyaɗi samɗude demma wiɗi som albarka tagui e nder nayi ɗum noon Diallo yero Demba aɗa anda waɗi bonnanji kala bonnanji kañuma kalaji e ñagotoɓe e Diallo Adam Mamadou ha yetti Diallo Mamadou Malik mbal wuro mbaro ladde pullo ñangiri paɗɗori jamde jam ñalla waalo yidde wonde e fodde wonde e hande wonde fo wallahi wonde nde tan fof toɓuri an Abou Djireɗo woni mbeɗa woodi hunda bonnani ko gonɗa a pulla jagan ka jagal guel jolo suɓiɗa kolla juure sali faji ɗi a yatno ko jiiɗa ko way kono cinéma ɗum nden fof ko waɗani wallahi film muɗum yalta Abdoulaye Fall wuro mbaro ladde pullo camma buubu yaye Karim arɗo ɓi arnaji moɓe gonnomama ñande saare fayna albarka yurdirteɗi ñaaƴo e ƴimi billal ɓurama jinira ɓe gotta ngaari kar def kom nafandari gorko koppade banni ba hajirata Abdoulaye ayotti ba saydu denga noddirteɗa ɓe noot ba felle ceerno toujours noon ba ganna Samba Yero Birdiam suka e biri anda Moussa fernoɓe ndeɓateɗini gaynaka so Samba moli Bukare so amar mo woni ay saɗa yewta moƴƴo wallahi ko moƴƴo e ma tan ciftorta an Abou Djiri a hecca kan gaddaɗaka han a hecca kan jomɗaka tula gaddaɗaka hande ɗi ƴarɓuɗani ma haji fof ko kollaɗaɗa way gayni tawa hollani bannal an albarka inchallah heedi keɗono bonani woto bon law yidde wonde noon e fodde wonde e hande wonde fo e wonde nde tan fof to ɓuuri an aɗa woni ɗaɗa woodi huɗa bonnani ko gonɗa ko aduna o saa ma bona so bonto Allah toujours noon so Abdoulaye Alhaji noddirteɗo eronoto albarka mbiyete desal ful albarka noddirteɗi ɗiskenaji albarka mbiyete ɓoggol ujunnaji sappo so Amadou Law noddirteɗo ɓe albarka noddirteɗi daɓɓe ujunnayen Diallo Mamadou Mamoudou Dindourwa Diallo albarka mbiyeteɗi caparoyre en haji gorko jalala kanɗo jalala mo bonnani pulago baal tan sambagal noddirteɗo Demba Kummay so Jakariya Jam so yayi so jiɗɗo Abdoulaye noddirteɗo ɗum dadda e so malal ba Amadou Aliou Yero Ndon noddirteɗo Tecca albarka mbiyeteɗi mabelel yidde wonde e fodde wonde e hande wonde ko wallahi wonde nde tan fof to ɓuuri komin jomum suwawan so barke faɗi duuɓe tenen leeli cukoye ma guel wiyete ko mawtukake ma kono sa wuuri a dañata wallahi ko fenade woɓe bogonere Diallo Oumar Yero jegel lokka ay pullo ma enani men pullo leydi to toon pula kewo leydi Samba yeggi ay so leydi Samba nawa kettali futi ngari Samba arani pullon leydi leydi funnani hakkude tite lakle a jam ayebto ko jiiɗa ko e ñalade tan wurdaduna e bonani mayden kadi bonani wonde ko wadi ñalade so neɗɗo wuurade tinaka so mayi kadi
fodde wonde hande wonde ko wallahi wonde nde tan fof to ana da woni ngara wodi da bonnani ko gonɗa la jayen kan jagal ko jori so ko la jore sali faaji dan taw na fatawe na fodde wontaaj ay gari mo nyande tay mi je mo nan nawatay so neddo woni nane ay so woni ana da woni munda da wodi munda bonnani ko gonda de wonno neddo sirama ko kulon hanti non dimabu yite sabu wonde kullo wona dimo yebaade yigo yen jonne no wona kullo taw wona dimo neddo kadi ina wona dimo taw wona kullo an ka kullo ka dimo sabu ayni jidde do no ko meden no shoda andini kam ka kullo e jaati ko heewi son jiidi heewi ko faykinaade wima se trop tard ana tardi albarka ñande kala il faut que no suɓira ko londira saali baaji daani dimo bawɗo dimo nafa wona flo nono nantinowo bawɗo bakkilo e lamdo subhanahu wa taala albarka ñande kala partout so noon ba hasan ko hum président ngalaña fa suuɗi ɗi newatake tete kurgaji so ibra sam aɗa andani bonnaji kala bonnaji ko ñama kala je ñamoto e bari haji sule kana dinanede adi eɗaɗi hokkede hokkama wawi jogade ɗuma jaga kan jagati ko ɓuro sumta kolla jure saji faji dani hayti bala tan demma jattugol ko wuuro kan wuuromi bonnani bulago jawdalle birama sawra galajo kattaji bagi dewi ɗiɗaɗi so abou samma e ja ibrita sise hayti gorko toro ɓoyaga sewnani ɓoy haari suudu baba tunani aɗa dawani bonnaji kala bonnaji ko jama kala je ñagoto so abou abdoullahi ɗo jettera abou ballanoto e sajja sammaji ayo ti taniraɓe samba sane demba sane dado hasan jajigi amad demba e jaala fan amad demba jallo abou samba ɗo dirteɗo abou albarka ni albarka yiɗi albarka demmal ayo ti jallo ali mamadou selli goto e jang jettollo a jamma samalama demba yere jamma baje mbewla mbajo monna fannilantaɓe e bari alassane yero sal samba hammad no dirteɗo ciɗal noto touri abdourahmani modi gatta kaɗi ɗu ba ay ɓeɗo son mbaddama balaje wallahi bangi ma o waɗetake kaaje an albarka ñande kala ko jaɗen kala ñani gartene birgama jam weedu nayi konan ɗo mamoudou ɓurdi ɗum kasum kulle e booni e banja gara banja e bereeri bantinneede baba ɗo rokka to ngal saare ɗon moƴƴi to ngele boni totaji kono ko molo to ngele ga e boɗeje mbino ɗullogol ko moƴƴi Allah weeti toujours noon jallo lendo sadio samma e saari wiƴita ɗum albarka biigi ɗiɗe galle bamum sappuji ujunere sefa ko ɗoggol e ujunnaje sappuji giƴe ɗon tawmireɓe kuɓɓiridiraneɓe kanko to ɓe koye bijaji moroto bala mina jawa hawa demba jayi juuɗi noddirteɗo kaƴel noto e bari ɗiya denjiɓe jol bonani ration mankani e trésor yaɓe naɗo arɗo mbi arnaji muɗum ɗon mamede sare kayma jawa abdoul demba jaɗi juuɗi ujunnaje nogas ñande makko ɗum nayi e nder lawdi de sadio oumar sira e de juuɗi oumar sira fuɗɗi biri bara bande e biliri bandineje baba no ɓurata songa sare ɗon aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan ayo ti jabdramani kuɗo mbaɗu roɓaro leɗɗe pulo ñangiri faɗɗude jamde jamde allah wala ɓire sama jeyi ɓuura ñande kala o pulo e bagel dangar mbimomi naw yallah adinoɗo e galle baba ndi gongo e bisimilla so ala sala allah o heedi adi gueretade defte fo ɗum ayo ti si abou mamadou aɗa andawani bonnaji kala bonnaji ko jama kalaji e ñagoto ɗimo nafa wona flowna noon nantinomo bawɗo bakkile lamdo subhanahu wa taala kodi abdoullahi ɗa e ba oumar sileymani ɗum ɓe mbiri bara banje e beleri bantinneje baba ɗumna ko songa sara ɗon a yidde wonde e fodde wonde e hande wonde ko wallahi wonde nde tan fof an abou jeeri aɗa woni hunde ɗo woodi hunde a bonnani ko gonɗa albarka ñande kala
wonde fo ay wonde de tan fof to ɓuri an Abou Jeeri aɗa woni ɗo wujugo nda bonnani ko gonɗa ko toujours noon ba Ousmane Demba Kekuta albarka ne dar ujunnaje nogas alman Seydi Babi ana weeli haala weɓade e golle en jiiɗi billal birama jeere ɓe gonta ngaari Diallo Mari Sam so Moutar Moussa e so Moussa toujours noon so Mamadou Samba Demel so Demba Samba Demel albarka biyeteɗi baali en so Mamadou Cidel so Moussa Demba so Oumarero Diallo Adama Dem awti mboɗeri ɓenda suɓe awdi sabbore gadamari ɗum bawɗo juɗɗimo nafo naflo noon onantino bawɗo bakkilo lamɗo subhanahu wa taala so geeri meydi ayo fullo min dokkodiɗo yonde jeteɗi fuɗɗama en inde fulɓe beeri bana bañe beleri bantinŋeje baba numuro ka ɗon gassare dom ba materi sas albarka biyeteɗi sallani ɗon tawi billal birama jeere ɓe gosta gaari ba fullo maɗum ɓay ɓiɗi debo fullo tottiro ɓiɗi daneje nder galle bamo albarka biyeteɗi cowen tawoji yero yondi no dirteɓe ɓeru e so Samba ma an no dirteɓe siñani so Bocar yero yondi so Ibra Samba yero so ma Mamadou ba Mamadou Batala Jaya Samba so ala tan ɓuɓe so ali ɓuɓe so gay ɗuɓo so may taari ɗuɓo no nodira min garwas albarka nayi albarka yiɗɗo albarka teɗuɗo ay saɗa yewta moƴƴo wallahi jittorta ko moƴƴuɓe ma toujours noon jawo yero mudu janggalaña fa suudu jinne wattake tete ɓurkaji albarka no ɓurteɗi bare tonen wonde jeewo moƴƴo malaɗo gagona jewɗi jota ba sani guuɗi en jiɗi keccel joɗi fota jeeri fotani fullo moƴo gure kaccina saboro gaya boɗeje bangal jawo sayɗi yero o fulloyi baguele dengaro mbi mominam o yalladima ɗo e galle babam jigge ñawan no woodi o wi so Allah findi e subaka wallahi sen naati nder nayi ɗum jamgoyade ko wallahi jeyata e mum ay an Abou Jeeri dendagal dimago e pulaadu o no foti gaynako cimbo keɗotoɗo inde mawel o kala wallahi en bettini ɗum banda o ay banda o gasani kono o seɓɓiti ko heewi ina gasa tawa fewani banda men gasi tawa ina feewi an albarka ñande kala mbaɗum ɗobaro nande pulo ñangiri paɗɗori jamde jaam ñalnawala ay an Abou Jeeri demande wona jogga gole leydi he so goli fini subaka fiɓa tumde becce mum wala diwan o fina foto kono so isama waɗama sadaji sigande yentane goto ina wawani an albarka ñande kala andi nanɗo an Abou Jeeri ko sika to nayde fuɗoɗala so barke mbaɗi duɓe dañan leni cukalma guel fitiko ɗo kadama kono sa wuuri a dañan wallahi ko fenade an albarka min tawa kake min dokkuma ɗum wona siwoyner hakkude men saabu jomiraɗo subhanahu wa taala o tagali ko foti yidde kono fo adna fi jarde yere so Samba ɗuma am kala Samba ɗum gol gorko teñalaji mo saɗani kaake o so Ibrahima yero kala jawa Haruna Cilinde Abdoullahi Aji wallahi bani yimɓe ma e sehilaɓe ma e banda e dennagal pulago wayna to cikko keɗe noto inde ma welto an koye mbaɗi koyde yiɗe koye jikko a bonani jikka kawlani yesa halka ñama kala de ñagotoɓe an Abou Jeeri fulani barka wallahi yidde wonde fodde wonde hande wonde fay wonde nde tan fof ɗum an Abou Jeeri aɗa woni ɗum aɗa woni ɗum ɗa bonnani ko gonɗa Afrique ay ɗo min mbi fedde fotani bawal yerodirani sa fotti ko foti o fotani wallahi ko ɓuuri ko tikka Afrique
wata kori kadi giɗade basal moƴƴani kori gona Allah konne kamɓe ɗo waɗa sago an albarka ñande kala nan forsu keɓa ɗaɗugal sukaɓe worɓe fulɓe gacci susɓe gacci suttini gajalliɗi haɓeteɓe nder ladde Allah e Allah nder Afrique an ay so wodi bana so wodani bana ni wodi fof bana ɓuri gondi kila wodani toujours jeeyi no ceerno yejitaɗo ja Mamadou Samba Sili noddirtere Jawara Samba awti Ja Abdoullahi Mañi Diallo Amadou kadi Diallo Mani Fra kadi Samba Kor Diallo Hasim Samba so jaari ene gelade so awa Boubacar e so Penda Kouri so Ali Abdoullahi ñangalaña fa suudu dine wattade ke jekkuɗi fa ñoddirtede sisenoɗo e bari Abdoullahi Hammadi haɗani dawaji bonnanji kala bonnanji ko ñama kala je ñagotoɓe toujours ba Samba Elimane e bono dirteɗo Samba ema pullo mawɗo ha ɓerigi Afrique son waɗɗani so Hammadi Abdoul Diye ñangalaña fa suuɗi jinne watta e tete durkaji albarka e noddirteɗi cabara walene ayo ti ba dañ jam Hussein ɗumo bawɗo ɗum on nafa wonnabo